الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما أبرو أسانيد حديث جنولاد الله صلى الله عليه وسلم جي من جنجنتا ɓawo hande heɗutugo hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad Ali o hokkiyam ijaza je sittu siha. Ijaza je sittu siha ɗo mari hande ɗate ɗiɗi. Ɗate man diga Muhammad Ali a shehu en je jangini mo ha yotti annabijo sallallahu alaihi wasallam. Ɗo ɓe wasi kala hande mo jangata hadiseji nulaɗo Allah yiɗi tokkata ɗate man bo to ɗaɓɓiti ɓawo janguke hadise ɗo min dokka mo hadise min hokka mo isnadu man ɗo wona o ɗo mari tugorgal ha annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam be bo sharɗi muɗum. Nden ɓawo ɗon a Sheikh Dr. Ibrahim waffaqahullahu bi fallihi wa karamihi wa ihsani, kanko bo hokkiyam ijaza be ɗate hande tati no yottata ha annabijo sallallahu alaihi wasallam. Asanidu mako man ɗo mari uluwu, wato ha sanaduji hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam uluwu ɗon be nuzul. Ko wi'ete non kala hande nde himɓe ɓuri famɗugo hakkunde goɗɗo be annabijo sallallahu fu ɗo wi'ete uluwu. Kala nde himɓe hande ɗuuɗi hakkunde maɗa be annabijo sallallahu wi'ete nuzulu. A yatar de himɓe hadis je himɓe ɓuri famɗugo kanjum on hande ɓuri hande darja. Masalan, aljami'u sahihi lil Bukhari hadise ɗon sulasiyat. Sulasiyat ɗo ɗi nogas. Hakkunde mako be hande annabijo sallallahu ɓurata himɓe tati. E ko tokkata ɗum rubaiya be hakkunde mako be annabijo sallallahu alaihi wasallam himɓe nayo. Ko luti non bo pat ɗo mari hande nusulu. Ko on hande kala o bukete nanugo hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam je min janginta pat o jangi o heɗiti o tokkan ɗate himɓe hadis be sharɗuji maɓɓe, min hokkan mo hande ijaza man ɗo ɓe dokki amin. Ngam annabijo sallallahu alaihi wasallam oɗo wi'a ballingu anni walau aya, yottine ɗam ko aya. Nden ha hijore jaɓɓitake annabijo sallallahu alaihi wasallam oɗo wi'a ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu nde tati. Heɗite yeri kam mi yotti nulalna, mi yotti nulalna. O wi'a ihi, o wi'a Allah am seedu. Nden o wi'a liyu ballingi shahidu minkumul ga'iba. Jalirɗo yottina hande birniɗo. Asa wato goɗɗo yottina mo ɓurata ɗo hande mandugo hadiseji man ɗo. Nden to a lari ha arba'un an-nawawi a tawan o filli hadisi ha aran deftere man ɗo o wi Allah sen annabijo sallallahu alaihi wasallama do'ani jangoɓe hadiseji nulaɗo Allah manda. O wi nadarallahu imra'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha. Allah nemino ɓi adama mo nani boliɗe am o mandi ɗe o lorni ɗe bana hande o naniri ɗe. Nden bo annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗum fas alai be farse tum mana yaadu be lorgo. Masalan ɗo ha mo nani bolle annabijo sallallahu alaihi wasallam yottini, amma fewango annabijo sallallahu alaihi wasallam kam o bi man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar.
ko moye fewaniyam be haɓɓere o taskana joɗorde maako ha yite. Ngam fewango annabijo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗum fewango alqur'an. Fewango alqur'an bo ɗum fewango Allah senɗo tabaraka wa ta'ala, ngam bolle Allah seniɗo on ha woni ha alqur'anil karim. Nden Allah ɓangiɗo tedduɗo seedani annabijo sallallahu alaihi wa sallam ha qur'an, ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. O wi annabijo mako volwata giɗaɗi koyna wahyu on je o wayani. To on famnima hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam be qur'an fu ɗum wahyu, amma qur'anul karim wari be ɗatal tawaturu. Nden bo Allah senɗo tabaraka wa ta'ala hosi alkawal je aynugo alqur'an be kongol mako jalla wa ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah senɗo wi minon on jippini alqur'an, dhikru ɗo ɗum alqur'an, wa inna lahu lahafidhun, min ɗo ayni alqur'anil karim. Sei latti kalno andal ɓi adama yotti fu to sanji hunde ha alqur'anil karim, mo yottaki mo andal on wi'ata mo nanon, ballentama hande mo ɓurata mo. Amma hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde ɓe ƴami ɓe wi sai ishu lahal jahabira. Nden Hasanul Basri e yimɓe fuɗɗi fewgo ha hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wi hatu rijalakum, wadde worɓe moɗon, nden ɓe saki ɗum ɓe waɗani ɗum sanad. Allah elti himɓe ɓe to ɓe nani bolle ma, to a wolwi ma, wato ɓe heftanto je annabijo sallallahu alaihi wa sallam be hande na je annabijo. Kanjum on Muslim wi'ata ha muqaddima, qad sharahna fi mashabil hadithi wa alihi ma yatawajjahu fihi man arada sabilal qawmi. O bi haqiqa min fuɗɗi wolugo ha hadiseji annabijo sallallahu alaihi wa sallam, mo husititta ha hadiseji man ha mo yiɗi tokkago ɗatal himɓe man. Nden bo ko nanta ahlus sunna ɗo ɗum hadiseji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wiyete sunna. Nden aqida maɓɓe bo ɗum on aqida on je yadata je annabijo Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, yadata be lutata alqur'anil karim, lutata bo hande hadiseji annabijo sallallahu alaihi wa sallam. Kisaki wala dow man, tamsilu bo waɗugo misalu wala, tashbihu bo wala, riyugo bo wala, bana salaf man biyata amir ruha kama ja'at bila ta'wilin wala tamthilin wala tashbihin. Haza qawlu ahli sunnati qadiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.